on jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen banggal cellal no mbiruɗen ni nde ɗo yewtere banggal cellal eɗen gaɗa ɗum ɗo asawere fou wakkati 10 heures woni hono ko gatten nde ɗo yewtere ley suudu meɗen Pinal TV ɗo aywa e dow majjum hono dogotoro e meɗen dunke e ande banggal dogotoroyaku ɓen woni hono ɓe noddeten ñande fou so tawde ɗen e muɓɓen ɗo ɗum ɗon woni hono immade hunde nde tawede hono keddoɗon e ley salon ngaji moɗon e ley galleji moɗon ley bitigaji moɗon paamon alhaaliji ñawuji goduɗi e wakkati na homo fou cikkitiɗo no hoore muɗum no dogotoro o haaldini fou ana wawi tawede dogal law ya dogotoro naɓa hoorema dogotoro ɓuuri naɓeɗa dogotoro ñanda dogi lawa naɓi hoorema dogotoro fo a tawan nden ko tawa fo ɗum wawi sawrede wakkati aya so ɓamam fa rondama naɓama dogotoro ɗum woni haala muɗum tiiɗi Allah hokken hakkillaji lobbi immade yewtere nde ka fof fa keɓen no paamen no mawɗen mardude cellal meɗen ngal joguiɗen ngal fa heddo ñande ñawdu wari tawede andi ɗo kucceten ɗum ɗon wonno hono immade yewtere nde ɗum ɗon noon hande en keeɓiɗo sakike meɗen dogotoro meɗen mawɗo kanko woni mo cilmineten hande docteur Laaji Bokum na Alhaji Bokum kanko woni mo cilminin e hande e ley yewtere meɗen nde bandiraɓe aywa ɗum ne bisimilla moɗon landile tekkinoɗon fa gasa en paaman ko heewi hande banggal yewtere nde Laaji Bokum salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi. Bisimilla maɗa. Sa Laaji Bokum homo jaati woni Laaji Bokum docteur Laaji Bokum homo noon. Bismillah. Laaji Bokum min Komogo jeeyami. Komogo c'est dans la commune de Koumayr arrondissement Koumayr cercle de Ñafunke kono ɗo jooɗi mi jaati ɗo woni gollirde am sescom de konko bugu dule cercle Ñafunke to woni ɗum woni to jooɗi yo jaati sabal ayo fammini ke sanne docteur Laaji Bokum min paami jaati joni sen naati yewtere nde a huncam konngol maɗa seeɗa fa keɓen paamiren fa gasa nani Amadou Kolel noppi ɗi beela sanne ayo jaati bisimilla joni bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV toɓɓere nde cuɓaniɗen hakkude meɗen e dogotoro meɗen hande ɗum woni banggal hono debbo cowiɗo bandiraɓe meɗen rewɓe meɗen ɓe sowiɓe ɓe kalten haala muɗum hande yaagol mabɓe dogotoro peesoyade so debbo ana peesoyo hoɗum woni nafa majjum so peesoyta ko hoɗum woni conséquence muɗum na torraji muɗum aywa so ɓami fa jokki fa Allah muuyi hono ko sawi ko heɓama ɗum ɗon so moƴƴere wari hono moƴƴere nde hani jogorede ayo jaati ɗum ɗon woni hono immade yewtere meɗen nde hande miɗen miila on paami toɓɓere nde sikki fof wala hen naye ɗum ne wala ko heddi sowona silmininde docteur o docteur Laaji Bokum bisimilla maɗa e yewtere meɗen banggal cellal joni yewtere meɗen banggal cellal nde hono no mbiruɗen nani landogal fou arande ngal min jiiɗi landade onon an e dogotoroji cuuɗi dogotoroji pamari leydi meɗen ndi woni ko gollata fa banggue funnangue leydi ndi du ley laamu Ñafunke nokku biyeteɗo Konkode ton woni hono to gonɗa nenno e ɗen ɗon nokkuji fou hono ɓuuri hasindinde e faamudu hande sanne e banggal debbo cowiɗo e hoɗum woni nafa peesagol debbo cowiɗo hoɗum jaati woni nafa peesagol debbo cowiɗo. Ok garɗi sanne oɗo question o weeli kam sanne debbo cowiɗo so woyi fa jomum soyki tan ko minen dogotoro en kam fu min ɓuuri yinde jomum heño law yetto suudu dogotoro est ce que aɗa faama par ce que avantage ngaji muɗum no heewi moƴƴereji muɗum no heewi quoi une fois que so jomum yeehi tan ɓe gaɗan jomum test o laati ko positif tan woni humpitade yalla jomum cowiɗo nawana so ɗum holli jomum cowiɗo tan ko aɗa to furta fen ɓe ɓaman paramétrage muɗum woni joni ka iwde e tension artérielle en e taille en poids en e ko nandi muɗum en ɗum fof fa humpito yalla suka o hono jooɗori na hono safareji heeɗi kane heeɗi jomum hani hokkede saɗa faama avantage muɗum no heewi jomum ana wawi hokkede safareji an to ɗoni antipédique ko sakkonto ɗum paali aɗa andi paali ana heewi e nokku ana heewi sous région fa sanne e ko nandi muɗum en kasen suka o jaati développement muɗum par ce que saabi gurdam neɗɗo ley neɗɗo no est ce que aɗa faama so jomum sowiki hoƴi fa tigui dogotoro tan ana hay si Allah so ɓami ɗiɗon paramétrage ngaji kokkat ɗum conseil ngaji alimentaire ɗum joni ka ko debbo cowiɗo hani ñamde e ko hana ñamde
joomum wona aɗa killa ɗum yo peesaɗo ɓe ka fon en ɗum kamɓe bandiraɓe meɗe rewɓe meɗen fof ɓe andi sa yeehi toon tan vraiment soɓe cilminima ɓe ɓemi paramétrage ngaji ɗi mbimi ɗi ɗum minen min mbiyata ley jargon amen o CPN quoi e consultation périnatale enen mbiyata PS nawana donc so ɗum wari tan ɓe ɓaman paramétrage ngaji ɗi ɗum woni tension en eko nandi mum e poids en eko nandi mum en humpitade cellal inniraɗo e cukalel gaɗowel développé ngel est ce que aɗa faama nannan hay si Allah so jomum yettiki toon ɓe ɓammi ɗin ɗon paramétrage ngaji ɓe gaɗɗi ɓe dokki ɗum safareji par ce que safareji an toon ɗi jomum hani ɓamde gilla e premier trimestre nga quoi ɗum gilla e koyɗe arandeje sowogol muɗum o est ce que aɗa faama ɗon joni ka idende jomum sowide yaade fawde lebbi tati an ana hani tawi jomum yettiki docteur fey sonde wotere sowona ɗum ley protocole o jaati hono ko yiiɗa jaati ko ka debbo cowiɗo ana hani ko yetto suudu docteur au moins laabi 4 est ce que aɗa faama laabi 4 au moins laabi 4 premier départ ley iwde ndemo sowi nde yaade ley lebbi tati ana hani mo yetto nde wotere ɗen somo yettiki tan ɓen gaɗnanmo comment dirais je e TD toga ɓen mbiya ɗum VAT ɗum no pikkiri noon ko sakkoto hono aɗa andi rewɓe ɓe kewdi e ndefuji e kullantere e goɗɗe ko sakkoto tétanos ñaw an ton wi tétanos ana wawi nangudemo kanko debbo cowiɗo bon so sela e nangudemo pour yahan to cukalel ngel to to rimdite e muɗum ɗum ko avantage arandeje saɗa faama ɓeɓel muɗum comprimé ngaji goɗɗi an ton mbiya ɗum SP ɗiɗo so jomum hokkama nay si Allah au moins waɗan fes 30 jours ka heɓa yit payli ono ko mbiyete koyle aɗa andi ɗum heewi nokkuji meɗen voilà ɗum ka fou avantage ngaji arandeji ko heddi kasi en deuxiéme fois so jomum wartoyi ƴewete position tawan hay si Allah tawan jomum yeehi ley 4 5 6 mois ƴewete Allah on suko o wori position muɗum ɗum fo spécialité mum ɗan woodi quoi aɗa andi ley sescom ngaji ɗi kañum ley CCRF ngaji ɗi fou ɗi yo en ana toon woni infirmiére obstétricien en e sage femme en e matron en voilà mais ɗum fou yerno mbiruɗo arande ni ko ɓurata fou nafude ɗum il faut que jomum wara ka law jiɗa ka faama ka fuu ɗum gara sescom ka law dogana docteur o ɓurde fuu ɓattadema law ɗum ɓurata yaafinde golle o est ce que aɗa faama voilà e famminike sanne docteur Ladji Bokum e joni hono so debbo e cowiɗo omo yaa peese est ce que hono manquede ƴiiƴam en na hono ɓuuɓal tekkungal en ana wawi heddemo na e ɗum wawi torrudemo on jaati debbo jarriɗo wadde peese muɗum no hanniri ni on debbo cowiɗo jahowo docteur no hanniri ni bon aɗa andi ka hunde fof ko yeeba ka ɓurata bonde law sikki wala sikki voilà donc keñaniɗo yaade law c' est à dire neɗɗo killaɗo cellal muɗum on tan woni jo o suudu docteur law nawana debbo sowi famo soyki wakkati fo omo dusu docteur oje fa ɓuuɓal tampina mo newaki ɗon ko mbiɗa rafi ƴiƴam ko ɗum wiyete ko e jande amen nde anémie ɗum fa heɓa mo newaki par ce que comprimé ngaji an ton ko watta ɗum prévenir c' est à dire faire plus acide folique ɗum woni kamɓe yoɓe kaɓe andi comprimé ngaji boɗeje an ton ɗe fo ɗum cakkoto est ce que aɗa faama so jomum ɓami ɗen anémie e hoore mum ka heɓata ɗum woni manque de nde yeehi fo hokkete ɗen ɗon yeehi fo hokkete ɗen haalanete dunnoɗe ɓamirte systématiquement ne jaaɗa suudu docteur ore ka fo tant que a cowiɗo a hokkete ɗen ɗon comprimé ngaji systématiquement est ce que aɗa faama joni kadi so hiɓɓini lebbi tati yarde yetta no wawi waɗede écho ƴeewe lelde suko no voilà nde une fois que jomum heeɓi 3 mois yaade seeɗa tan aɗa wawi waɗede écho ƴewete lelde suuka ono worri e four kabaruji goɗɗi four a tawan eɓe pammina no ɗum yarata est ce que aɗa faama voilà debbo dunkiɗo e suudu docteur ka somo nimo cowiɗo ɓuuɓal ka tampintamo de 1 deuxiémement anémie no mbiruɗa noon tampintamo ɗum woni rafi ƴiƴana rafi ƴiƴan ɗon voilà troisiémement ɗum ñawuji goɗɗi kasi hono infection en kañum cukalel ngel du wawa wande toon ñawuji contamination ɗum du fa heɓa ɗum newaki est ce que aɗa faama par ce que ɗen ñawuji goɗɗi an toon ɗi ana tawan ana gaɗa c' est très contagieuse quoi tawan ana ƴiwa inno o fa hokka ɓinguel ana ndaɓa ana wawi raɓude suko so tawi inna won ñawuji goɗɗi ɗi sayi fo ɗin ɗon ñawuji a ndaɓa suko o très bien donc ɗum joni so tawi ni jomum immaniki ɗum law ana waɗa suivi e procédure CPN muɗum o law ana waɗa ɗum suivi a tawan feewi so ɗon ana e muɗum solution ngaji moƴƴinte dabareji piyete quoi ko watta tawi suko o kan reema est ce que aɗa faama
donc avantage CPN an heewi won peesa gonga famminike sanne hono henne debbo cowiɗo mo jokkal yaade peesoyaade ne voilà oɗo ana e risque on ne hoɗum woni farrete par ce que aɗa faama debbo soyki o yahata waɗude peese o ɗon CPN o yahata suivi fuu mo wala est ce que aɗa faama on ana e farrete sanne sanne premièrement farrete fuu momo woni e muɗum animi ana toon woni ƴiyam debbo cowiɗo ana yaawi ɓuytade sanne noon sa watta contrôle ŋaji consultation ŋaji tan sabu ɓiɗɗo jaateji ƴiƴam makko wuurata très bien omo e risque hemde anémie omo e risque hemde paali ɗum fuu yo ñawuji toroji noon est ce que aɗa faama HTA en hypertension artérielle en ɗin fuu omo wawi hewtade ɗum e ley komo sowi ko tawi kanko komo andana est ce que aɗa faama donc vraiment ɗum ka yimɓe ana mbawi tinnade ƴeewa ɗum ka debbo fuu cowi yaha seskom waɗa e peese c' est très important est ce que aɗa faama ɗum ka wakkati fof gila joom faa nde ɗum hiɓɓoy no haalnima le protocole o ka laabi 4 au moins minimum ka jomum ana hani yaade feeso laabi 4 ka est ce que aɗa faama malheureusement ɗum heɓatake hannde ɗe laabi woodi yogaɓe on ɓe coodo faade ɓe jibinoya tawan feende wotere lattaki docteur o ɗum fettiɗo allaji noon so debbo mo yaha peesoyaade fe fa wakkati ɓeynugol makko wari o yeeyi dogotoro onon dogotoro en ɓe hoɗum mbiyata on hono jogoroto ɗon on bon so jomum werdini ka so tawi jomum anniɗo jibinde joni noon fana fa joni ka so gata werde jomum immiki nawana no woni ko mbiɗa ayyo ɗum ka joni ka wajibi laatiki wajibi joni ka vraiment an ka gaɗa golle ma nawan donc ɗum woni accouchement o donc joni ka hono ñawuji goɗɗi so tawama jomum hewtiki ñawuji goɗɗi hono anémie en ƴeewo yalloɗo gaɗa ɗum traité est ce que aɗa faama wa ɗum risque ka fu ɗon haɗata farrede ka fu ɓura ɗum hono cowoɗa fa jaa e accouchement tawi fendi wotere a yottaki docteur o so wona accouchement o tan ɗum probléme mawɗo donc ɗum ka solution fu wala so wona on golli golle moɗon tan so Allah yaafini accouchement o woɗi ewon prise en waɗi e dow jaam tan alhamdulillah tana kulle fota mbawi heɓede ana mbawi heɓede farrede ka fu ɗon haɗata sabu ana wawi tawi debbo tawan ƴiƴam makko ana ñakki so rimi omo wawi hedde rafi ƴiƴam ana wawi tawede o ronka ɓeynude ɓeygu o tiiɗa kana ɗum laato opéré fuu ana waɗe ɗum fuu ana wawi wadde so laati ko opéré il faut que ɗum ka wawa waɗede fe les sessom ŋaji wajibi gaɗon jomum refere fa les sesref ŋaji waɗa e césarienne ɗum to nokkuji woni joni hono to gonɗon konko toon kana jomum ya ñafunke kana jomum ya ñafunke en naɗum waɗa na tonka en yaade on sévare sévare voilà caggal ñafunke fuu sévare Allah dande serrima ɗum fof ɓuuri bonde eyyi mais joni onon jaati to gonɗon nan to saabi hande leydi men en ni sa ƴeewi leydi ndi jaati rafi ndenago ana mawni sanne ga yo ngallu noon a tawan yimɓeɓe hewɓe ana jogui faamu fay se pamali a tawan cuuɗi dogotoro ɗi ana ɓatti jama o onon jaati to gonɗon na to e konko ley laamu ñafunke e alahaaliji heeɗi goni toon e banggal tiiɗallaji heeɗi gonani on ele cuuɗi dogotoroji ɗi banggal hono oɗo alahaali wonko mbawɗa fillanade men bon bisimilla wonko mbawa fillanade on jaati insécurité o kan woodi en fo eɗa andi gonɗo meli fana andi insécurité kan woodi ayyo voilà donc mais ley cuuɗi dogotoro ɗi joni hono yimɓeɓe ronkere muɓɓe yaade suudu dogotoro en na hono est ce que jama o ana faami jowiɗo fuu dogan yaa dogotoro est ce que to moɗon to faamu o ana yettino bon faamu o yettaki noon wona ɗo amen ɗo tan ana heewi ɗum ka par ce que manque de sensibilisation woni jama o ka surtout les village ngaji est ce que aɗa faama de a tawan onon structure sanitaire ŋaji ɗi keewa fottude e besoin population o ɗum woni joni ka tawa hono nokkuji kanɗi tawede cuuɗi dogotoro en ana fuu ngala ɓuuri heewde fa tawa ɗomon arrondissement kiɓɓo wona commune kiɓɓo a yiyata hen suudu dogotoro sona wotour est ce que aɗa faama mais ɗum noon e tiiɗalla ɓooyɗo wona joni wari donc insécurité o ɗo wari ɓeydi hen yimɓe wona heewɓe faamu sanne donc est ce que aɗa faama donc manque de sensibilisation woni jama o quoi mais néanmoins yimɓe ana gara hono ɓattiɓe min ɓeeta ana gara ana gaɗa consultation muɗum en yogaɓe ɓe ka vraiment sensibilisation ana range ɗum en quoi mais malheureusement wona nokkuji ɗe fof wonɓe mbawaɗa wande sensibilisation par exemple minen en tant que AIC miɗen kanno wande hono comment dirais je causerie éducative ngaji
e ko nande mum VAD woni non wiyete fulfulde causerie donc men yewtidinde e population o yewtidinde yimɓe ɓe famminde ɓe hunde no worri voilà joni so tawi volet malnutrition non fof ɗon ñaw goɗɗo an tan e balu ko décès nanga cukalol ya kawrina yimɓe hono ley quartier tan ɗum sukaɓe ɓe ɗum woni muɗum en ɓe na wonɓe ley cible ɓe ɗum hani hemde ɓe ya kawrina ɗum en kañum en e yummiraɓe muɗumen ɗum inniraɓe muɗum en kalnaɓe commande hono gatton évité so ɗum wasa hewta sukaɓe muɗum na ɗum so nangui cukalel kono witta a tenir hono kanɗa jogorare ngel fa tawi ngel samine ngel yalta e on ɗon ñaw escar fam donc ɗum miɗen jogui tiiɗal muɗum par ce que nden min jaanno village par village min gaɗa actuellement min mbawa wande ɗum kasi joni on mbawa wadde saabi rafi ndenago voilà saabi insécurité o mais néanmoins ko heddi ko ka hono activité ngaji gattelle e nokkuji ɗi ɗon woni ley dow centre ngaji ɗi jaati o ɗi ka vraiment miɗen gaɗa min keɓa hen tiiɗallo mawɗo hono ni en kasi escar fam à part les vaccination ngaji ɗum ko waɗoyte ley village ngawoy ko kañe e causerie ngaji ɗi ɗum ni woni ko vraiment min keɓata hen tiiɗalla sanne sanne wakkati goto joni voilà mais onon jaati e ley ɗen ɗon doctoroje ley crédit to gonɗon to joni e ley laamu ñafunke tama oɗon keɓa jaati e wakkati mo immotoɗon jahon jaati e ley guure e goɗɗe ɗe fa keɓon dokkonna rewɓe ɓe banggal hono cafaje e ko nandi e muɓɓen hono rewɓe sowiɓe ɓe keɓata warde to moɗon to ɓe est ce que oɗon jaati oɗon keɓa yaade to maɓɓe to bon voilà ɗum ɗon ko mbiyamami joni ko miɗen keɓanno yaade au début mais hande ka min keɓata yaade wona village ngaji fof min keɓata yottade par fam par ce que fe sa ƴeewi hono e distribution moustiquaire imprégné d' insecticide o ɗum woni alkillaji ko hokkete so ndungu ɓadi ko ayyo miɗen mbowno yaade no waɗe miɗen gaɗa ɗum distribué oɗon jaa dokka yimɓe arkillaji miɗen dokka yimɓe arkillaji mais malheureusement e contexte ngoɗum joni o ɗum wonɓe heɓataki heeyde kasi fa hande won nokkuji keɓoɓe yaade ley nokku ode mais wona ngendi funi kemɗa jahata e muɗum so gaɗa ɗum distribué quoi saabi rafi ndenago voilà saabi on laamu wala toon haybude on soɗon jaa e ɗe nokku hayba ndenago moɗon jan bon ɗum ka vraiment an e hoore maɗa andi ɗum ka wawa latade wawa latade allah bisimilla jokka jeey yeeso ay woɗi allah yoƴi en e noon jaati eɗen andi fou hande leydi meɗen ndi vraiment fayca tawama laama no wondi wadde ko wawi fou yallah n tabintina ndenago e ley leydi ndi fou kañum ɓiɓɓe leydi ndi fou nokkuji goɗɗe ana toon so wonno rafi ndenago ana mawni so wonno laamu oɗo wawa huɓude nokku o fof ɗum ne yo allah heeƴu e noon nino e jokkitoto landi meɗen ndi joni an fande meɗen yawtade ɗo debbo coyɗo oɗo an ko puɗɗoɗa golle dogotoro yakku to moɗon to ɗum woni konko e warde hannde won funde jiiɗa debbo e won funde keɗɗon tiiɗalla banggal hono debbo garɗo ɓeynude mo peesata ko won tiiɗallaji muɗum ko matoɗon e ɗum waɗa bisimilla tiiɗallaji kana gaɗa miɗen keɓa souvent des cas terrerani miɗen keɓa souvent tiiɗallaji jaati fami gaɗa jomum référé yaade par ce que huno ko ƴaɓɓi compétence ma ɗum ɗon rafi peesa gongol wattana ɗum ka koddoroje ɗe ni gardata rafi peesa gongol jaati ɓuuri hewde wonde skat fam par ce que sa wari peesade ka une fois que mi jii ya probléme tan oɗo mbawi lanninanade min lanninotto ko ɓuuri hewde fuɗɗunde min andi vraiment probléme an toon four ñande kanɗa wande accouché nde taw min ɓami disposition ngaji four ñande debbo hani rinde nde taw landi lagal mum fu waɗama très bien taw lendal mum fu waɗama taw yetto hono CCRF ngaji so césarienne noon waɗe ko hani waɗede fu waɗe est ce que aɗa faama voilà ka a meeɗi jiide ka muɗum hono tiiɗalla o meeɗi hedde wakkati fou vraiment ɗum kan waɗa wakkati fou wakkati fo na waɗa ɗon ɗum ɗon ne joni ñafunke woni ko onon jaaton oɗon jogui ambulance to moɗon to bon ambulance an wonno warde mais hande ka ɗum fu ɗum wutti par ce que aɗa andi insécurité ngoduɗo ñafunki ni minen kam min gatta référé est ce que aɗa faama par ce que toon woni CCRF amen quoi toon woni cercle o minen ga min goni ga sifo yerno commune de Morkou ka min goni ga village jaati no mais c'est comme an toon quoi est ce que aɗa faama nam e gatoyan ɗum ɗon e tiiɗallaji muɗum joni si Allah waɗi moƴƴere nde heɓama suko o rimama tawama inno ana selli suko o durimama aya joni hono suko o jaati hani jogorede iwde nde o fini warde duuɓi makko 5 fa tawe cellal ngal o warde ngal heddo o laato suka celluɗo mo ñawuji puyɗi goɗɗi nangata ɗum ok très bien merci très bien question weli kam sanne sanne est ce que aɗa faama par ce que cukalel jaasugel jibina
ngel jibinama premiére départ fur caggal accouchement o waɗi jomum tiliki on ngaɗan cherché wande suivi calendrier vaccinal makko taf skat fam vaccination ɗon wayde ko mbiyeton boloti ko voilà par ce que ɗum somo waɗa ɗum tan avantage muɗum no heewi skat fam premiére départ soɓe gaɗnimo BCG ana waɗa laato sababu sakkunomo ñawuji kewɗi skat fam somo waɗi ɗum ka dès la naissance gila wakkati mo jibina on injection arande kon on wawi waɗinede sur le champ skat fam so ɗum iwi hen jokka mo waɗan suivi ɗum ɗo e PEV ɗum programme élargi de la vaccination skat fam mo waɗan suivi ɗum chaque mois mo fikkoto ɗum woni antigéne ngaji an toon en wono penta en rotavirus en e polio en skat fam kañe somo heeɓi fa 9 mois en PCV 13 en pneumonie en somo heeɓi fa 9 mois o wawani fikkade en mbawa innude ñawji ɗi kalta haala muɗum ɗi e fulfulde jom mbiɗa polio ɗum woni ñaw barawo koyɗe o très bien e kañum e pneumonie ɗum woni ñaw buuce e kañum e hoɗum kadi rotavirus ɗum ñaw reddogo skat fam ɗum fu antigéne ngaji muɗum ko cukalel ngel heɓata so sappo lebbi jeenayyi ɗo wawi waɗede kase somo heeɓi lebbi jeenayyi o wawi waɗede vaccination antigéne ngaji tati ɗum men Afrique vac yoga mbiɗa ɗum méningite o bamarankore kanja bana ayi méningite o ñaw jorno dande très bien o kañe rougeole ɗum woni cewɗe ɗe nduyowoy koye woɓɓe mbiyan nduyowoy cewɗe ɗe fayi hikka ɗe keewi e ley leydi ndi sanne ɗe gaɗi e leydi ndi sanne cewɗe ko nanggata sukaɓe ana nangga fayi mawɓe mais sukaɓe ɗum ɓuuri bonande quoi kañe vaccin anti amaril VAA ɗum du fièvre jaune escat fam ɗum sakkoto aɗen cukalel yogo anton fièvre jaune ɗum ɗo ana waɗe vaccin mum antigéne muɗum ana waɗe ko sakkoto no escat fam en cugoloyde an toon guite ɗe walɗon buy buy escat fam ɗum sakkoto escat fam so ɗum yaɓɓiki hen iwde nde suka o rimade yaade fa 6 mois normalement alimentation fo hana hokkede so wona kosam endu inni ko tan guure goɗɗo fo hana hokkede guure goɗɗo fo hana hokkede so wona kosam endu inni ko tan fay ndiyam par ce que ley kosam ɗam ndiyam ane escat fam tout ce qu'il a ko muynata ko ndiyam ane ndiyam ko inniraɗo yarata ko ane c'est à dire komo haaja e kabaru no ko watta guure makko fuu ane hen quoi fuu ana e kosam enduɗo ane hen yona fuu ko hokke fayi hunde kese wona komo hokke hunde fuu so wona kosam endu ndu tan kosam endu ndu tan ɗum ɓuuri moƴƴude makko est ce que alfam an nder dade joni somo yara so komo muyna kosam endu inno ara hokka mo ndiyam est ce que alfam pourcentage goto woni kosam endu dan ndiyam ane hen quoi nde ɓeydanɗama mo ndiyam fo ana wawi wadde makko reddu goto est ce que alfam ana wawi wadde makko ballonnement aɗen cukalel yogo an toon deeɗɗi ana keewa seeɗa an ndetto est ce que alfam ɗum fo ana wawi wadde makko donc somo heeɓi 6 mois joni kaɗa wawi wande hen alimenté complément est ce que alfam joni kaɗa wawi waɗande mo no boyri ɗatude en tawi so o muyni fur o heeɓa ko yewdoyo kosam enɗa est ce que alfam e bita en e kullantere goɗɗo quoi ɗum jonka caggal lebbi jeegon ɗi ɗum duwana hono ñamdu yourndu ka wona ñamdu teddum aɗa andi enen ko ñamten ko cukalel famaren ka wawi ñamdu nanno hono cukalel hokke le alñiri jooɗo ñaam faran ka immade voilà ɗum ka masiba tande ɗum ka probléme tan ɓeydanta ɗum akbar aya minenne joni so wiyama suka joni o hiɓɓina lebbi jeegom so wiyama suka joni hiɓɓina lebbi jeegom tawe hokkaka ndiyam ɗum ka min mbiya i ɗum ka walade par ce que nde suka woyi seeɗa fuu ndiyam ñaɗete hokke ndiyam wiyew ɗon ɗuɗo bon ɗum joni on sabi ɗum refi faamu nane faamu tan non par ce que sa ɓami endu ndu joni kosam endu inniraɗo joni kosam ane seeɗa ndiyam ko inniraɗo yarata ko ɓuuri hewde fo waɗan toon stocké kanko suka omo heɓa hen kanka ko ɗon tittamo est ce que aɗa fama caggal o muyna nutriment ngaji komo haaja ko fo ane kosam endu kosam nan ka aliment complet voilà c'est tout kosam endu inniraɗo ka aliment complet komo haaja e kabaru guure fuu ana heɓa e kosam yona fuu ko ɓe tampa hokkudemo ndiyam e ley lebbi makko jeego arandeji ɗi bita e lebbi jeegom arandeji ɗi ɗum ɓuuri cellal makko ɗum ɓuuri cellal kakkila tan feyide statut vaccinal ko mbimi joni ko cukalel fuu kemguel ɗi antigéne ngaji ɗum joni ka jomum heeɓi
BCG heɓi polio, rotavirus, PCV 13 men Afrique vaccin ɗi antigène ngaji fu jomum heɓi complet vaccin ngaji muɗum fu vaccin ngaji makko ɗi fu mo heɓi fa hiɓɓi kanko e cukalel ngel heɓa ɓe nandata heɓe latta goto o fina o selli joni aɗa andi rougeole an heewi zone ngaji sanne rougeole tawaile waɗi no rougeole ɗum nangata ɗum kañum ka est ce que aɗa faama pneumonie ɗum ɗum noon ana heewi toon joni est ce que aɗa faama cukalel fu tawangel heeɓi on vaccin ɗum kañum ka remto ɗum ka pneumonie woni ɗoyru ndu ɓe mbiyata hoyoru très bien ndu hoyoru cukalel ɗojjam fa tuuta très bien voilà ɗum fu nangata ɗum ɗum fu nangata ɗum donc so jomum waɗi allaitement exclusif ɗum woni 6 mois o tawi endu kosam indu mum tan woni guuri muɗum an laato sababu so reno e malnutrition ɗum woni cukalel an ton tawano po e gilla e naissance an gaɗɗumani quoi malnutrition naññangel malnutrition ana wawi renade e muɗum e ana wawi renade e feyi hono jaareŋaji kewɗi de dogoji voilà mais hoɗum jatilatto sababu malnutrition o rafi muyna enduɗan na rafi vaccin ngaji ɗi na malnutrition rafi guura saabi aɗa yiya cukalel ngokkoye joni a tawan reedu ndu an ni woni mawni cukalel ngel ɓuura meere a faami tawa engel ñaama engel yara bon malnutrition joni wana hono rafi jomum muynta en wana ɗum malnutrition ga joni c'est à dire alimentation ko jomum nguure jomum mo hani hebde o so heɓay te heɓay so heɓay ɗum no laatiri ana wadde malnutrition mais debbo jaati e ɓamɗo reedu illa suka muɗum ana muynani hen ɗum jogui probléme bon o ka so waɗama suivi tan mais saabu ɗo joni malnutrition o fuɗɗo ɓuuri yawde nangude cukalel ngel joni en mbi cukalel ngel ngel muyna lebbi jeegom tawi ngel hokkaka ndiyam hay ley ɗin ɗo lebbi jeegom so debbo o ɓami reedu ne so inniraɗo ɓami reedu no hono ngel watta so inniraɗo ɓami reedu ley protocole ono gaɗaɗo révisé o jaari ka so inniraɗo ɓami reedu cukalel ngel ngel muyna inniraɗo toto gokka fu ngel wawi muynude ngel wawi muynude toto gokka fu wala mais manque de sensibilisation yimɓe meɗen yogaɓe ɗum woni ley brousse uji to a tawan cukalel ngel e comment dirais so inno sowiki tan fes cukalel ngel hiɓɓinayi ɗum woni lebbi muɗum hitande nde tan ɓe entangel ɓe mbiya ngel muyna mbadu ngel waɗani ngel watti tan so ngel muyni inno o cowiɗo so ngel muyni fou ngel heɓan probléme ɓe entangel voilà ɓe mbiya ana wadda reedu dogori de ana hokkamo rafi cellal ga et pourtant ɗum fewi hunde wattama so muyni inniraɗo o cowiɗo hattama muyde ɗum hatta sorotama fewi hunde tant que omo waɗe suivi e aɗa donc joni ka waɗanmo suivi tan an e hoorema ne jiiɗa ka faama e furu naɓama seskoni est ce que aɗa faama fewi sowona ɗum ka fewi hunde wattama hakkille joni fewi cukalel joni so jokka jibinama tan inno muɗum ka Allah muyte muɗum ana hokke debbo goɗɗo fa muyna ɗum fewi so tawi debbo wona ɓey noon fa kosam waɗa e yen ɗum est ce que a faami ɗo donc ɗum ka fewi hunde e refi sensibilisation tan sabato so tawi e joni kadi debbo soyi fur eɓe enta suku mum sa ɗum torata ɗum fewi hunde wawi muynude on guila jon fa on heɓa hono 7-6 mois somo itta suku o est ce que a faama mais ɗon ni malnutrition o ka ɓuuri yawde warde ka voilà malnutrition o ka joni no kalnirmami ni tan joni wona hono jomum aɗa muyno o tan hokkata ɗum malnutrition est ce que aɗa faama joni kadi ñamuduji muɗum ɗi ɓurdi fur hono ko hani hemde ko so heɓay ɗum tan ana wawi waddande ɗum malnutrition e famminike sanne ɗo en keeɓi famuɗum fa woɗi e no mbiruɗen nani fa hande eɗen gondi e docteur meɗen Ladji Bokum gollanowo en suudu dogotoro fa o konko laamu ñafunke woni hono ko woni eɗen andi banggal jewtere meɗen cellal nde ko ɓuuri hewde fuu dogotoro en jooɗiɓe ley ngalluje ɗe woni hono ɓe cilminete eɗen kasindin noon sanne dogotoro tawaɗo fa e ley crédit uji ɗi fa e keɓen no famuno crédit uji ɗi jaati gorri yalla eɗen keeɓa yimɓeje meɗen wonɓe e ley crédit uji ɓeeɗo keeɓa faamu banggal cellal mumen saabi so inna sella e ɓiɗɗo sella tan sikke wala babiraɗo o du sella ɗum ni woni kañum bo nenne joni soɗen jiiɗi galleji meɗen ɗi cella fuu hono ko dogotoro en ɓe kalta ko kana tawi eɗen jokka e haalaji maɓɓe ɗi e tinnoɗen nam no mbawɗen no wadde fuu e jokken haalaji dogotoro en ɓe debbo fuu cowiɗo dogalaw fuɗɗo peese muɗum ɗe
non watta se kanko o heɓa cellal makko o ɓeyna du e dow cellal tawi suka o do ana selli e caggal ɗum ɗon waɗi e docteur joni komin garata landade fo tafa so debbo ɓeynuɗo ɓeynali debbo ɓeyno so ɓeynali suudu dogotoro hono cukalel ngel watta se heɓa acte de naissance ɗum woni talkuru muɗum ndimo bon woni ko mbiyata wolo seɓe ko talkuru muɗum ndimo normalement jaari ka debbo jaari hana ɓeyndi cuuɗi ono ko yiɗa ko jaari ka ma ɗangata weɗa furu faut faire tout gadda jomum seskon skat fa an ko mbiɗa joni ko ɗon accouchement à domicile nawana joni ka jomum o heɓa yettade docteur fe ɓeyni cuuɗi nawana joni so jomum wari tan won registre d' accouchement an toon so jomum watti toon enregistré won papier ngaji goɗɗi an toon moƴƴinde to suudu docteur o to dokka minen kam min gaɗan décharge min nelda ɗum yimɓe mairie ɓe skat fam so yettiki ɓen tan kamɓe ɗum moƴƴinan ton koye moƴƴinta ɓe gartira e jomum so wona ɗum jaari ka minen ka ko ɓuuri ni min ka jaari jomum wara wande accouché docteur oɗo gani woni ko ɓuuri ni min ka est ce que fam voilà so ɗum ka se waɗi so suudu docteur remon ka fo wano talkuru acte de naissance o ka cukalel ngel ɗum ka probléme fo wona fayi e ley crédit uji ɗi tiiɗ Allah fo wala men tiiɗ Allah fo wala hen ɗum kadi jomum jibini fof inchallah ɗum moƴƴinta wakkati mum o fof probléme goɗɗo fo wala hen probléme goɗɗo fo gaɗa déchargé tan yaade ɗum woni yimɓe mairie ɓe kamɓe ɗo ɓe gartiri amin ɗeɗo goltimi a faami famminike sanne joni e ngaran naate nayi he banggal onon jaati dogotoro en wonɓe ley crédit uji ɗi tiiɗalla homo jogui ɗon toon caggal ko wona rafi ndenago saabu en feeɗa andi leydi ni ka fof hande en jogui rafi ndenago e joni hono tiiɗallaji jaati ɗi onon dogotoro en golloɓe crédit ɓe tiiɗallaji hoɗum jogui ɗon toon tiiɗallaji ko donnetena tiiɗallaji rafikaki gollirɗina tiiɗalla homo jogui ɗon hande saabu rafi ndenago o kayna ko neɗɗo lando goɗɗo hande ɗum kana woodi e nokkuje ɗe fou mais tiiɗalla homo jaati jogui ɗo onon docteur en golloɓe ley e crédit uji ɗi bon moyen de déplacement an hen woni joni ka sa haajama yiwde ngendi yaadi ngendi moyen de déplacement nde wonno aɗa andi seskom ngayɗe ana hanno tawede hono moto service an no woodi e ko nande muɗum en ɗin ɗon tiiɗallaji no goodi e somi yiiɗi wonde comment dirais je hemde médicament ngaji ɗum fa hewta min miɗen jogui tiiɗallaji muɗum seeɗa tu vois ainsi de suite kañum manque de personnel en ɗum ka fo ano woodi e yimɓe docteur en ɓe jaati keƴay ayyo jaati ley nokkuje ɗe saabu yimɓe heɓe jaɓata wonde to kase saabi rafi ndenago o wona ano woodi tu vois voilà bonde ɗum ka alhamdulillah ɗum woni ko tiiɗalla ko jogui ɗon mais an jaari si wiyama joni gaɗa noddande fewde population to gonɗon noon to yimɓeje moɗon ɓe e gondal hakkude moɗon kañum e rewɓe ɓe tinno jaa dogotoro kaywa sukaɓe so ɓeyni fa lebbi jeegom noddadu joguiɗa fewde e ɓiɓɓe leydi ndi jaati e dow ɗum ɗon hoɗum wiyata bon premier départ ka fo a yii ana e jargon ami o mbi mieux vaut prévenir que guérir est ce que fam cellal ɓuuri safare cellal ɓuuri safare est ce que fam ko ɗum fu min ɓurata himmirde e muɗum sanne sanne ka somi mbi vaccination no woodi tan jomum e gara gaɗa vaccination est ce que fam malheureusement minen kanno yaade waɗoyde ɗum ley village ngaji ɗi min keɓata waɗoyde est ce que fam saabi rafi ndenago voilà joni centre fixe tan woni ko watte e tinnoɓe gara wonɓe toon ɓe kan yiyano joni joni cewɗe an toon est ce que aɗa fam joni joni e toon ɗoyru ɗum woni hoyoru nduɗo an toon est ce que aɗa fam ɗoyru sukaɓe voilà une fois que ɓe nani centre fixe an woodi tan ɓe tinnoɓe ɗon ɓe gatta fo ɓe gara hunde fo journée goto tan ñalawma goto tan sa iwi to moɗo hono 8 heures en temps anasi Allah 9 heures 10 heures en pourtant a hewti 10 heures 11 heures midi tawan cukalel ma waɗama vacciné jaaha deuxième fois ɗum ndu CPN o est ce que aɗa fama ɓe gara rewɓe sowi ɓe gara peeso est ce que aɗa fama agent SRN no goodi ɗum woni rewɓe darniɓe hono santé de la reproduction no goodi e sesco ngaji fof ɓe tinnoɓe jaa ɓe gaɗa e CPN maɓɓe est ce que aɗa fama ɓe gaɗa suivi CPN maɓɓe ɗum ɓuuri fou vraiment milen ka komi ɓuuri himmirde e muɗum par ce que feewi volet malnutrition o joni ɗum ndu ana toon de feewi ɗum woni yimɓele ɓe tellement que ɓe
eɓe kimmiri kinaɓe tawi minen gatta déplacé onon jaati yaade toon rujol o ana toon hannde ana heewi toon kamɓe eɓe ley gelle ɗe eɓe garata eɓe jooɗi eɓe ndomi fa onon taw yo minen min tawaɓe et pourtant minen ne min mbawa yaade onon du tiiɗalla jawol moɗon voilà tiiɗalla ana woodi jahol amen yaade tiiɗalla kulol ndena rafi ndenago o kañum e ko donnete voilà moyen de déplacement voilà est ce que fam e tinnoɓe ngara voilà ɗum woni vraiment minen ka komi ɓuuri himmirde e muɗum parce que c'est ce que moi mi yettari pour ana si Allah sawo ngari maîtriser hono e ɗon statut vaccinal o PEV malnutrition ɗum woni volet malnutrition kañe seppi en ɗum woni PS gole rewɓe ana si Allah ko heddi ko fu yaafa ko heddi ko fanni tu vois vraiment mais fuu seɓe gara ka ɗum fof ɗum wawi newade ɗum fuu e ɗum newo soɓe gara ka kaki moon on gollirɗen keƴi an woodi ɗum ka vraiment voilà aywa e bandiraɓe on paamide nenno joni rusol o waɗi to bonande sanne na hono o worri toon rusol o an toon vraiment omo waɗi bonande par ce que hunde ko hoɗi fa yimɓe keddi han ka wawa wiide o waɗa e bonande est fam voilà kañum ɗo yorndu fo an toon est fam par ce que ɗum woni cewɗe ɗe ka samti fewi rusol o sabi rusol o ka wasa wonde bonande jaadi ɓuuri hen fa tawan nangga yimɓeɓele ɓe kamɓe ɓe pamtawɗo avec les idées comment dire traditionnelles ɓe ciina wiide kinaɓe gaɗa ɗum traité de façon traditionnelle kamɓe jaari ɓe ciinan kana kamɓe jaati ɓe cawra ɗum e leɗɗe meɗen ɓaleɓe ɗe voilà ɗum ɓurata fo wande ɗum e ɗum ɓurata fo tinude ɗum quoi tu vois voilà mais onon to mon on to jaati dogotoro en gollanoɓe koye mumen jiilata ko toon ley gelle ɗe vraiment ɗum kan woodi an woodi partout ana woodi kañum ana jiilo e ley gelle ɗe ɓen ɗon dogotoro en tawa gollanoɓe koye mumen ɓe gollanta laamu ayo e mais ono ɗo o ngala toon tiiɗalla pharmacie par terre o pharmacie ngaji ɗum woni moɗe puyɗe jeeyeteɗe bon souvent ɗum ana woodi ley luumoyɗi jaati ley luumoyɗi e ɗum e hoore mum ɗum waddata probléme e ley vraiment ne wadda probléme mais ɗum ka so pharmacie ngaji ana niveau de l' administration ɗum ka a yii nokku ɗo ɗum ɗo wala administration wala wande contrôlé ɗe fof kulle newaki est ce que aɗa faam ɓe ka yiyande ɓen ka fay ga du ana woodi fayle ngallure baba ko ɗo du a yiyande ni sakoto nawana oui voilà c'est tout ok d' accord eyi famini ke sanne hay joni noddande honi joguiɗa fewde e laamu o ne c'est laamu o noto nokkuje ɗe crédit uji ɗi heddeji moɗon to bon vraiment noddani komin jogui fewde laamu o ka vraiment ɓe ƴeewa fa hande acheminement ngaji médicament wawi tawde moyen de déplacement banggal cafaje voilà wawi tawde moyen so moto ngaji so mobile aji voilà so debbo ɓeygu muɗum tiiɗi tawi ambulance ana woodi très bien eko nande muɗen ɗi e bonde en fou vraiment ɗen kasinke muɗen sanni so mbawi ɓeyden wala mi sanni sanni tugo voilà on manque de moyen de déplacement kañum e kaɓaruji vaccin ngaji fou et vraiment so mbawi wande min appuyane wala mi fa sanni vraiment voilà aywa e famini ke tan aywa bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV e min miila en keeɓi faamu fa woodi hakkude meɗen e docteur meɗen ɗum woni Ladji Bokum e jooɗaniɗen fa e ley laamu ñafunke toon woni to gollata en keeɓimo tan o garnoɗo ɗo e haaje mbiɗo o wara o jodde meɗen o wattodiri meɗen hakkille seeɗa pamina seeɗa e alahaali goduɗo e ley crédit uji meɗen ɗi du no kamɓe dogotoro en ɓe tinnare mabɓe ley ɗin ɗon crédit uji fa hande kamɓe ka no rafi ndenago foti fut to ni ɓe goni eɓe ballodira e ɓiɓɓe leydi ndi yalla ne keɓa cellal muɓɓen aywa ɗum ɗon noon eɗen kani yettudemo sanne jetten Allah sanne jettemo jetten dogotoro en honoro makko fuu jerriɓe heddade jooɗade leyɗen ɗon nokkuje hande ɗe rafi ndenago woni e muɗum yalla ne keɓa cawra ɓiɓɓe leydi ndi wonɓe toon sabi ɗum du hoya sabi en jii leydi ndi rafi ndena goduɗo o yimɓe hewɓe joppi darɗe muɓɓen jaari nokkuje goɗɗe e kamɓe noon eɓe tekkini en fa hande ɗum eɗen jettamo sanne kanko Ladji Bokum ko haali ko du en paami sanne en mbiyan tan bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe e kañum rewɓe meɗen ɓe ɓe jarroɓe jaa suudu dogotoro sabi joni aɗa andi ko ɓuuri hewde fo rewɓe ɓe bandiraɓe meɗen rewɓe meɗen ɓe fay soɓe jeehi suudu dogotoro hono moɗe ɗe dogotoro en ɓe dokkataɓe ɗe woɓɓe ana hen fo a tawa moɗe ɗe fo hoore leeso muɗum toon ɗe paɗɗete jaɓata ɓamteɗe so hokkama moɗe ɗe hay ɓama ɗiɗi beete ɓama ɗiɗi kikiɗe ɓama gotel beete ɓama gotel kikiɗe
nde fuɗɗi hande janggo fu ko heddi ko fu tawa hoore leeso muɗum na caggal garwal muɗum to faɗɗata ɗe ay ɗum ɗon noon sa waɗi noon anda a torri hoore maɗa a torri gora o a torri ɓiɗɗo mo cawɗa oɗo par ce que to ɗum fuu eɗum wawi laatoyade torra ñande wonde yo Allah dande sarri muɗum kala ko dogotoro wi gaɗa fuu a tawan wona dogotoro e hoore muɗum an e hoore ma woni ko ɗum moƴƴe muɗum e sikke wala ɗum ne yo Allah hokken hakkillaji lobbi andon tan bandiraɓe yewtere meɗen nde waɗi e cakite e docteur Ladji Bokum aɗa jogui konngol cakkitotongol fa mbaynodiren. Ok, mi yiɗi jaate on calminama sanne par ce que ɗum mbiyo nafaka mawɗum par ce que aɗa fama kala e nduɗo suudu télé ça veut dire ana range quoi feewi sa ƴeewi hono sensibilisation ɗeɗo kulle ana range vraiment voilà salminde on tan e ande on courage fa hande e Allah fa ɓolle vraiment on jarama sam merci. Ok, merci beaucoup docteur a jarama andu e jarrade yoppude haaju maɗa fuu tawdede amen ɗo weeli men sanne sanne e wattodirde e sakiraɓe fuu e hakkille dow e golle dogotoroyako o. Bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV en kaddiɗo e yewtere meɗen nde hannde enen e Ladji Bokum woni hono ko battodir hakkille en kaali du e dow banggal peesogol rewɓe kañum e sukaɓe fuu no cukalel pamarel hani jogorede fande mum hiɓɓinde duuɓi 5 e ko ɓuuri ɗum inchallah ɗum nen keeɓi hen faamu sanne wala fuu ko heddi tan so wona bandiraɓe meɗen jetta on sanne e tinnade tawdede e Pinal TV fa hande ndeɗo yewtere asawere fuu no mbiruɗen nani wakkati 10 heures oɗon keɓande e ley Pinal TV ɗo on jarama sanne sanne. Assalamu aleykum wa rahmatullahi Allah holle en wakkati garowo on jarama.